Suuratu wal Aadiyaat. Simoore nde ko noon nde wiyetee. Makkiyatun, ɓe mbi ko Makka nde jippi, won wiiɓe ko Madina. Aaje ɗe ko 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah wi wal aadiyaati. Mi woondirii pucci ɗi ngannduɗaa ko dogooji e golwale. Dabhan, e cawtingol cawɗi mumen. Fal muuriyaati. Mi woondirii pucci toɗɗooji jeyngol. Qadhan, e toƴƴugol kolce mumen e piyeyi, masalan e kaaƴe. Ene yaltina peete jamma. Fal mughiraati. Mi woondirii pucci baamnotooɗi. Subhan, e subaka ene ngara e gure e heefereeɓe, ene mbaamnoo heen. Allah wi woondirii ɗum. Fa atharna, ɗi irti, bihi, e ɗo ɗi ndogata ɗo. Ɗi irti ɗoon naga'an ko wiyetee punndi. Ɗi mbaɗi punndi. Fa wasatna bihi, ɗi lombi ɗoon. Ɗo punndi ɗo, ɗi lombi ɗoon jam'an, dental. Kanji pucci ɗi. Innal insana, goondooje ɗe Allah woondi ɗo ɗe. Allah wi, innal insana, oo ɗo neɗɗo, li rabbihi, wonande joomum, lakanuudun, ko jeddoowo. Wallahi, neɗɗo ko jeddoowo neemaaji Allah. Wa innahu, kanko neɗɗo o, ala zalika, e ko yeddata ko, la shahidun, ko seede e hoore makko. Kanko waɗi ɗum. Wa innahu, kanko oo ɗo neɗɗo, li hubbil khayri, yidde jam, yidde jawdi, la shadidun, omo satti. O yiɗa jam, o yiɗa jawdi, o ɗawa. Afala ya'lamu, mbele o anndaa kanko o neɗɗo. Ida bu'thira, so tawi iirtaama, yaltinaama, ma fil quburi, ko wone goble. Woni maayɓe njaltinaama dow, ummitinaama. Wa hussila, fulkitaama, ma fi suduri, ko wonno e becce, to bannge jeddugol e limanaaku. Inna rabbahum, joom maɓɓe, bihim, e maɓɓe, yawma idin, on ñalawma, la khabirun. Allah woni kumpitiiɗo ɓe, fa yujazihim ala kufrihim, kanko woni joɓoowo ɓe e keefeeru maɓɓe. Binndol boɗewol, binndangol s'abonner, ko ɗo ñoƴƴata. Sa ñoƴƴi a gayni, hankanti a naati, ko joli fof keɓa, njeeɓa no mbelɗa, njeeɓa ɗo mbelɗa, tawa alda hay caɗeele goote.